bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe daroɓe Pitirlal TV on calminama moni kala inde mum e toone muɗum sikki ala eɗen tawe ɗo e Nematoullahi duɗal ene wiye ɗuuri sinina e garagol ceerno Dialaloudine Ba sikki ala eɗen gandi ko hikka waɗi hitande ko goomu jangde e partenaire muɗum fondation ceerno Walla Ndiaye min baddi junggo e fandu gam wawde nangodirde e ƴellidde jangde Madina Gounass no sikki ala ko adi ɗum si mbaɗanoma ɓeeto ko yowiti e duuɗe Pulaar e goomu jangde e garagol Amadou Tidiane Kassé ko ɗum tigui woni sababu garagal men ɗo hande bandiraɓe gimmorima e nokkuji kala gam arde tawtorede oɗo ñalawma kono oɗo ñalawma o waɗi koye représentant fondation ceerno Walla Ndiaye e gardiɗo goomu jangde fondateur goomu jangde ceerno Mamadou Dialaloudine Ba le président Amadou Tidiane Kassé ɗum noon to banggue caméra wonan en toon ko Baba Galle Diallo barguel ngendi ɗo yesso micro o ko guiɗo sehil mon Daoudou Sow ɗum noon Baba Galle Diallo bandiraɓe rewe am kolle bandiraɓe holko kewiɗo hande wato eɗen ɗo jewɗino jinnani kono caggal nde ceernajo yetti ceerno Dialaloudine Ba an kadi eɗen puɗɗo golle ñalawma o ñalawma ganduɗa ko kañum gaɗodirde no wono eten ñalawma hande ɗum waɗi en jetti Allah no fewi goto kala ɗo wawi joɗade decce no wawde heɗade ɗen golle jogoreɓe golleɗe ɗo eten so en garti noon e ñalawma oɗo gonɗo sababu joɗogol meɗen ɗo bandiraɓe fandare ndeɗo jonde hande ko ñalawma ruttude teddungal fondation ceerno Walla Ndiaye caggal nde goomuji ɓe duisi goomu jangde ko ne tolno e hitande ɗum ko gam wallidde jangde nde no ƴellitori ɗo e wuuro teddumo ngo Médina Gounass tawi koye gardugol Elhaji Abdoulaye Walla Ndiaye wondude Elhaji Abou Ndiaye mo gonɗa nan ɗo tawi e jonde nde kono kadi en jeeya ko joƴƴi en ɗo hande feññide ndin jencudi ko jangga e nder hitande nde ma ɓen almuɓe ɓe ganduɗa ko janggannoɓe mbawa heɓde seedan fabuji mumen so weeli jomiraɗo non wadde ko ɗum woni fandare nde jaffa noon tawi kadi ne goomu jangɗi ne yaaji hen e fedde yiɗɓe Elhaji Abdoulaye Walla Ndiaye oɓe ballodira e mabɓe oɗo ñalawma kamɓe ne yimɓe ɗo tawa hani pelle goɗɗe ɗe ganduɗa ko duisubi hen so en garti e juɓɓudi ndi ko adi nde eɗen gaara e duwa o caggal duwa o ma goto e almuɓe janggoɓe ɗo e dudal ɗuure sinangal janggani Alqouranil Karim mbawen udditirde ɗum caggal ɗum ma en dokku hoorejo goomu jangde konngol e bismade bandiraɓe ɓawa ɗum ma en jeeya dawal refto koyen tolno e almuɓe tato janggoɓe nder duuɗe ɗe ma mbawɗo darade gam feññinde ɗum koɓe jaggatno caggal ɗum ma en dokku konngol teddiniraɓe ñalawma o ɓawa ɗum wonata ko yewtere golle fondation ceerno Walla Ndiaye tawi nden yewtere hufata ɗum ko Ahmadou Tidiane Kassé hoorejo goomu jangde caggal ɗum ko konngol fondation ceerno Walla Ndiaye ngol konngol yettinta ɗum ko Elhaji Abou Ndiaye notiniɗo ɗo on fondation konngol ardiɗo commune o e gasa wonde en jiyaliɓe ɗo so tawi garima e wawa heɓde caggal ɗum ko dawal dokkirgol seeɗan fabuji to ngal ɗum ko konngol ceerno Dialaloudine Ba kamɓe duwaw makko noon joni on mbirɗen ni tan e hoore nde hankadi enen golle ɗe puɗɗima no mbiruɗen ni puɗɗorɗen ɗum ko janggugol Alqouranil Karim tawi dokkaten ko goto e almuɓe janggoɓe ɗo e dudal ɗuuri Sina o wiyete ko Aminata Tidiani Anne gam mbawen udditirde ɗum Alqouranil Karim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون الله لا
القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin eɗen jetta Allah nde Allah moƴƴani en kadi tawni en oɗo ñalawma tedduɗo ñalawma ɓuuɓɗo bellitiɗo beytiɗo taw kadi koko woni e haalede e makko ko woni e haalede taw kadi koɓe jooɗotiɗen ɓe jooɗotiɗen ɗo taw kadi ko sababu joƴƴinɗen ɗo joƴƴinen ɗo en mbiya alhamdulillahi rabbil alamin. on jarama no feewi e teddugal ngal ko ɗum teddugal tan kono bismago ngo kam ngo waɗi ngo watti ngo waɗi ngo watti sabu bismago ngo fuɗɗi o gila nde ceerno toɗɗi oɗo nokku wi ɗum ne'matullahi ko nokku mo ceerno toɗɗani en duwi hen koye ɗin ne'maji e ngol ɗon toɗɗogol ko hen gonɗen e yaade eɗen mbiya tan alhamdulillahi rabbil alamin. bismago ngo waɗi gila nde ceerno Mahmoud Jalaluddin Ba waɗi oɗo nokku waɗiri ɗum ko nokku gandal kadi nde jiɗɗen wadde oɗo beetawe o bismi en ɗo wadde mbiyen bismago ngo waɗi gila nden bismago ngo waɗi nde jooɗiɗen jonde nde kadi o kanko sakkiten en duwaw o bismi en kadi e nokku he bismago ngo waɗi gila nde o duwi ko alqouranil karim tedduɗo belɗo o woni ko nanɗen ɗo ko wadde en mbi mba e on bisimilla sabu on bisimilla omo wawi wonde e neɗɗo o kala ɗo wawi wonde e aduna he kala no wawi wonirde kala ɗo siftori on bisimilla tawa bisimilla o ene jogui ko ɓeydatamo to Allah e nelaɗo sallallahu alih w sallam eto Cheikh Ahmad Tidiane wadde en lombima e on ɗon bisimilla mbiyeten tan ko yettere Allah no feewi e sababu joƴƴinɗen ɗo en mbiya bandiraɓe funnague e hirnague woɗɗi ɓaji arɓe tawtorede oɗo ñalawma foof en jetti ɗumen en jarni ɗumen eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim yo Allah hokkere wiide alhamdulillahi rabbil alamin. eyyi jaam Allah ñalle moon bandiraɓe on calminama kala mo tawete ɗo hande e nder ngal ɗo dental en calmini ɗum salminago en pawi e juuɗe ceerno Mamoudou Jalaluddin eyyi joni caggal muɗum paɗen koye reftotoɓeɓe paɗen koye Famata Diop bisimilla ma. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. caggal yettude Allah e julde e nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam jetti jinnaɓe men seere men meɗen ni reftanami asko Seck Tidiane Cheikhna Ahmad Tidiane yo weeli Allah won e makko e heema jiɗɗo andude o ceerno andu kanko woni ceerno ngol lawolto haqide joom martabaji peeñi e teddule mawɗe ko mande lollude ko teddude curiɗo joom fodde timmude cowirteɗo Aboul Abbas babamum Abbas Seyidi Ahmadou ɓi Mouhammadou noddirteɗo Abi Amri ɓi Mouhtar ɓi Ahmad ɓi Mouhammadou ɓi Salim ɓi Salim ɓi Ahmad cowirteɗo Alawani ɓi Aliyu ɓi Abdoullahi ɓi Abbas ɓi Abdou Jabbar ɓi Idrissa ɓi Ishaqa ɓi Zeynul Abidine ɓi Ahmadou ɓi Mouhammadou cowirteɗo Nafsu Sakiyatu ɓi Abdoulahil Kamil ɓi Alhasan Ɗiɗabo ɓi Alhasan Siddou ɓi Aliyu ɓi Abi Dalibin ummorade e koho men Fadimata Zahra ɓi Seyyidil Wujud Mouhammadou ɓi Abdoullahi nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam yummo komin Farmata Diop janggoto dural karamata dural yiɗɗo ceerno Jalaluddin Ba.
eyyi Falmata Diop a jarama joni paaɗen koye Oumou Diallo. Assalamu aleykum bandiraɓe, mi salmini mon onon fof. Ko min Oumou Siraji duɗal yippe Dawouda Seydi Dia, mbiɗa reftanomon ɗo facciro hutba aljuma. Facciro hutba aljuma caggal yettude Allah takɗo windere nde juulde e nelaɗo makko ko ho windere nde Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam e dendagal koreji makko e wondiɓe makko e kala dewɗo e maɓɓe moƴƴingol ha ñande darga. Caggal ɗum gande onon yimɓe aduna de ko galle wonande mo ala galle waɗata fof mune aduna komo ala hakkille sabu aduna ko galle kuuɓowo komtowo kewɗo musibbaji jejjitanoji e kala mbelu weltoji ko sikkate hen ko teddugal ɗum koko yeera ko wiyete ina heewi ɗum ne seeɗa guɗɗo hen ko maayowo ko moƴƴi hen ko ko gasata ndeke ala tungotoɗo e aduna watta hen alhaali mum fof so wona puyɗo gumɗo gita ɓerde gande galle ɗakara ko on woni ruttorde kulol Allah noon ɓuuri moƴƴude e joɓare ɓuuri kadi hewde baraji goppe welsugo ala ko woni caggal gurdam so wona mayde ala ko woni caggal woɗede so wona wasede ala ko woni caggal mahde ɗi galleji hodde e ɗe kuɓeje e ɗi terasuji joɗɗi e ɗi étasuji towɗi so wona hodde bamule e nder leydi so on moƴƴi ko emon moƴƴandon so on bonni ko emon artata Allah kam ko guuɗo gurdam duumiɗam te dewateɗo ala so wona kam ñaagoɗemo tawaɗon lappinanamo diina makko jettoɗe goɗani Allah jeyɗo windere nde ko ɗo almami joto dumunnayel moni kala ñaagoɗon Allah haaju mum sabu kala ko duwaɗon koko jabate caggal ɗum almami ummono rogere ɗiɗi ɓere caggal yettude Allah jeyɗo windere nde juulde e nelaɗo makko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam yurmede e kisal yo won e dendagal ɓesgu makko wona kadi e kala ñemtinɗo sunna makko ha ñande jobdiɗi caggal ɗum onon jiyaɓe Allah gande weltorade sabu aduna ɗum koko omte woni weltare kay ko weltare heɓate to laakara sabu ko nden dumoto mahde galle keddotoɗo noon ɓuuri mahde galle kuuɓowo jaccoɗe e gollude moƴƴereji ko woni to Allah ɗo ɓuuri moƴƴude ete ko ɗum tan kadi heddoto belade aduna ɓuuri sattude o worode ɓuuri malkisde bela wodani on cohlirɗo ayibbaji mum ga e ayibbaji yimɓe o heddi e woyde e bakkatuji makko omo riwta e makko kala coginoɗi kala mo golli moƴƴere ko hoore mum waɗani kala noon mo golli bonande ko hoore mum waɗani sabu joomi toñata jeeya mum ya an joomi am ya wallu diine ma kalka anɓe ma joomi am ya wat leydi amen ndi ko leydi ɓurni moƴƴude e leyɗele mbaɗa e mayri deƴere e hoolare ha ñande noddiral ñande darga ya an joomi am ya dandu min ndiwtinamin o ñaare e yimɓe o ñaare ndiwtinamin kadi bonande e yimɓe bonande joomi am ya moƴƴin kala mo moƴƴere mum woni moƴƴere julɓe fof ya halku kala mo halkare mum woni halkare foftere julɓe fof senare wodani joomi joom teddungal ga ko ɓe cifoto e makko ko fewani yo kisal won e dendagal nelaɓe jettoɗe godani Allah jeyɗo windere nde amina ko ɗo hutba aljuma joomi moni kala inde mum taw kadi ene wonde e mbaadi yettode mum goto kala suɓe e ɓerde mum salminte welto weytoɗo salminirama ɗo mbiɗo wonan monɗo sarɗiyeji lawol tijjani sarɗiyeji lawol tijjani ko nogase tati sarɗi gadano ceerno dokkirowo yato ko jamiraɗo yamirore selluni jokkodirde ha yetti Seehna Ahmad Tijjani ɗiɗi an jaggowo yata wala hay lawol gotol e laabi waliyaɓe so aɗa jogino woppot ko Tijjani o tan jagata tati a juurata ko waliyo gurɗo e maari foof mo wona Tijjaniyanke juuroɗa ko nelaɓe e annabaɓe musidɓe ma Tijjaniyankoɓe juurgol ngol mbiɗagol ko fibde aɗa ɓeyi torop faade Allah so tawi ko hormade ɓe teddindeɓe mawnideɓe ma jokkude e mabɓe enɗam ɗum baasi ala hen nayi waktuji joyi fof a rendirede majjiri jama tawde ka gorko so gantu ala joyo yiɗa Seehna Ahmad Tijjani ko ɓuuri neɗɗo ene yiiɗa nene mum e bamum ceerno lomtude Seehna Ahmad Tijjani rokkuma lawol ko noon jiɗirta ɗum jeegoma hoolata ko hoɗo Allah woni hoolare hoɗo Allah ko nana ɓuuri kalade e lawol ngol jeeha mbaɗa ɗum hoolare aɗa golla belade fittanuma ala a waɗata noon sa jaggi lawol ngol a ɓeydoto hulde Allah goppa kadi Allah ndewa jamiroje Allah jeeɗiɗa yannata añata Seehna Ahmad Tijjani jeeta sa jaggi lawol ngol a dumata hen ha mayde a woppata jeenayi e fibade ɓerde ma gonɗina kala ɓuuri kalade he lawol he ko gonga sappo a yahata aɗa witta aɗa namdo honno Seehna Ahmad Tijjani dañirgal ɓuural saabu ɓuural ko Allah jeeyamo rokka kala mo haaji ina jeeya e seeɗa ɓuuri kalade e lawol ngol nelaɗo ina defanima nadde aljanna ko alda e hasbede e lebtede an e nene ma e bamma e ɓiɓɓe ma e sirami ma so tawi ɓe gañani Seehna Ahmad Tijjani ɓe jeddanima sappo e goho wajifa wirdu aljuma wadda ɗum e dental tawde ka gorko so gantu ala
sappo e ɗiɗi nokku ina wirde en wi sappo e tati nokku ina wirde en wiye jatul kamal a jangata ɗum so wona taw waɗa timmini laaɓɗe ndiyam ɗe nayyi sappo e nayyi tekkodirta taƴodirta hay goto e julɓe ha tengte musidɓe ma tijjaniyankoɓe sappo e jeeyi a fadat ha dokkiɗa lawol ngol ne birda sappo e jeegom a yahata aɗa rokkirɗa lawol ngol taw yaka ya rokkir sappo e jeeɗiɗi a yanata a ñana sehna ama tijjani sappo e jeetati yahata ɓonnu ma ine laaɓi cumci ma ine laaɓi sappo e jeenayyi nokku ɗo joɗɗa ine laaɓi nogas so aɗa wirda a jooɗo kuccita funnangue guila nde puɗɗorɗa ha wirdu ndu ha gasna so wona taw koye dental gonɗa ɗon kuccitta koye jeese musidɓe ma ɓe birdittaɓe walla taw koye lawol gonɗa ɗon kala tine ma nder toɓɓe foof ko ɗon kuccitta so a jolɗo so a baɗɗin so a jarowo koyngal nogas goo so aɗa wirda a deƴƴan ndeeƴa haaldata hay goto so goɗɗo ari ne haalda e ma a jabata so wona taw ko nena ma e bamma e ceerno dokkuɗomo lawol ngol debbo ina ɓeydana hen joom galle mum so tawi ko goto e ɓeeɗo haalaɓe ari ne haalda e ma a jaggat yabbere keɗoɗa ina haala aɗa jaabo ha gasna jokka aɗa jaranɗa nogasi ɗiɗi so aɗa wirda a tawnan mbaadi sek tijjani piɓa ko yeeso makko joɗɗa aɗa ɓeyditoroma kono ɓuuri tewde e timmude ko ɓeyditorade mbaadi nalaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nogasi tati so aɗa wirda janggat karfeje ɗe ha cella taw aɗa tawni mana firo majje so aɗa andi ko karfeje ɗe pirat so anda koɗo pirat ha ñimmoto no moƴƴi hannoɓe ma ɗi nana ko kalata ko beele hakkille ma e ɓernde ma curo e ko mbatta ko sawtol ma malibar lega sifa min calmini dendagal bandiraɓe tawitoɓe ɗo ɓe foof e inde fedde andu diine ma wonɓe e nder leydi Sénégal e ko woni e boowal leydi ndi fof en beltima kadi hannde e oɗo ñalawma arde rendude ɗo e bandiraɓe men goomu jangde ɓe ganduɗa ko hen jeeɗen eɓe juɓɓino oɗo te ñalawma mo ganduɗa hollirde golle gollade e hitande yawtude nde fodde ko ndewniɗen ɗo ko machallah eɗen jogui jikke wonde so tawi jokki ma fandare nde yettude ñaako Allah yo Allah rokke yittinde fandare en beltanima gardiɗo golle ɗe Cheikh Amadou Tidiane Kassé en duwanima en juurima en barkinorima mo ganduɗa fof ko kañum woni ceerno men Ceerno Djalaluddin eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala nde Allah junnata gurnam makko ɓeydanamo cellal beele anniya e miijo ngo o jogani leñol ngol jogani rendo ngo Allah rokkamo yettinde fandare mum kono en dowata en jettani fondation Ceerno Wolle ɓe ganduɗa fodde dawal hitande ko kamɓe ndewidi joguiti golle jangde nde e nder goomu jangde eɗen ñaago Allah koɓe mbaɗi hen ko yo Allah yoɓɓe baraji mum kono kadi Allah ɓeydanaɓe rokkaɓe hattan haɓe mbawa dusde en ko juuti ko juuti min calmini fof min juurima assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko adi fo en jetti Allah ɓurɗo hadde waɗe yamirde sale baɗowo ko wela ende wela itta ko wela totta mo wela taw hay goto wita pourquoi en jetti ceermen ceerno Mahamoudou Jalali en jaarimo no feewi no feewi no feewi ha ala kulli haalin e kono kadi en jetti Alhaji Abou Ndiaye on mo ganduɗa ko kañum woni jokkorgal men to Alhaji Abdoullahi Wolle Ndiaye o ardani en ga hono fondation Ceerno Wolle Ndiaye eɗen jaaraɓe no feewi so neɗɗo waɗanima ka wawa waɗande hoorema yettumo fondation Ceerno Wolle Ndiaye so tawi ɗowani en goomu jangde fodde hitande alhamdulillahi rabbil alamina Amadou Tidiane Kassé ne wowi wiide neɗɗo ina newnana ko tagra ko wadde Alhaji Abou Ndiaye omo newnana ɗum ɗo falillahi alhamdu nde tawno koko o jeeyi o totta koko o tampani o totta koko o tampidi o totta so o tottama ɗum noon o hokkama ko o wawi jogade ko yettere Allah no feewi no feewi no feewi ewa en jurnotako nde tawno fulɓe ne mbiya ko fayi e ngaari he ko heƴani e barme he ewa ɗum noon en jetti en jaari bandiraɓe foof ewa e inde hellifaɓe Madina Gounass ko noonne kadi e inde kawtal golle nde tawno pelle ɗe foof koɗe gotum ceerno men ceerno Mouhammad Baba mo Baba Saydou Hammad ewa eɓe ponno ɗo wonde ewa alhamdulillahi rabbil alamina Allah waɗi mataw ɓe keeɓi gantu ɓe garani enenne en lomtima ga foof inchallah assalamu aleykum wa rahmatullah ha joni e rokkude konngol men keɗɗiniraɓe oɗo ñalawma hannde dokkaten konngol ko jinnaɗo men Baba Amadou Samba Ba on mo ganduɗa ko ceerno yamirno ɗum yo ya janggoya Pulaar e jangguina
o walliti no feewi wuro ngo to baŋnge jannde de kono kadi ne waddi mballude makko timmude e gongo jannde ɓiɗi funas noon seydi ba bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Eyyi hunde ko mata koko betti en seeɗa kono hatta ha joni wadde ko mbaɗɗe hen. Eyyi jetta Allah no fewi ɗum ɗo joni koko yettirte Allah saabu hunde tawa nde ɗum fuɗɗoto nde ha tawa kadi hunde nde no wayi hande ni koko yettirte Allah no fewi. Min kalane tan ko banggue ceerno saabu ɗum ɗo joni ko fandare ceerno wone yaade ɗo minen nde min ƴetti ɗum nde adan min ƴetti noon tan ko ɗemgal amen e nden hayre nde min jotodiri e ceerno ko kanko wimin kanko nde woni fandare makko nder ɗeɗo golle ko diine o waddude e golleji meɗen ɗi poɗɗe goɗɗo ko wayno ndema e gaynaka e awo ɗeɗo gueɗe o ɓeydi hen kono ko diine o woni fandare nde kanko ko ɗum woni guesa makko nden fandare noon ko nden woni yahoɗo ɗo hande saabu sa teskima ko ƴettitno e golle ɗe puɗɗo nde ko ƴettino golle ɗe koni yaaji ni hewno kono hande ko heewi hen deƴƴi ko ɓuuri hen hewde ko ha heddi hen terɗe seeɗa ene keddi ɗum ɗo noon ko yahata ɗo ko noon ko fandare ceerno no pamirɗen ni saabu minen e nder saaha nde min garti ɗo janggude nde amin puɗɗiti golle nde won konguɗi jaltuno ko ɗin jahata ɗo joni ɗin konguɗi holɗin waɗi saaha nde min gari nde min gaddi defte ɗe ko defte pulaar puɗɗorde lelgo ngo ko lelgo jangde lawol hakkindewol ɗum wayno ko windere nde fof hande ɓuuri hewde ko nden ngol lawol jangguinirta woodi yiiɓe ɗum noon gaddi haala ka e ceerno Ibnu Umar ceerno meɗen enen noon ɓe gaddi ko noon ɓe mbi ngoɗo lelgo noon ɗeɗo defte gaddaɗe ɗe way kono defte français ni mataw enen jen ceerno mawɗo wino français jangguitaki ɗon noon ko noon ɓeɗo ko gaddi ɗo ko jangde français e jaabol makko kanko ceerno Ibnu e ñande hen o wi ɗum ɗo ko addi ko ɗeɗo defte ɗe jiiɗon ɗe wona ɗum ɗo woni ko janggueten wona ɗum woni ko janggoyten so Allah jaaɓi janggoyten ko sukaɓe men ɓe jeehi Fass ko janggoyɓe soɓe garti maɓe pewnen ko jangguete ñande hen o wi noon wiidemo noon e goomu cafal darade ene waɗi daawal joni noon konngol makko kanko ceerno Ibnu Umar ngol wonde wona ɗum ɗo gonɗen e janggude ko janggueten ko eɗen jogui sukaɓe salde koɓe janggoɓe soɓe garti maɓe mbaɗa enen kadi en jangga ɗum ɗo foof ko pandale ceerno ene wayno enen ko mbatten ko en jogui lesle o tuguniɗo e diine ene teska won darantoɓe leñol ngol walla ɗemgal ngal tawa en nawdi hen haɓade diine e wasa famde joni e ceerno Jalal ne heewi ene yewta e nder jewtan so ari ene ara hen wonde so neɗɗo sinimɓe pamanno kala kele mbaɗa ceerno ko diine o yeeso on sa gollira diine o kala keeɓa hen Allah e nelaɗum kadi pandal men fof jetto hen hayso wawa reftanno ceerno o haaliranno ni ɗum ene hen joni ɗum ɗo ko jiiɗan ɗo ko haqiqa o ko fandare ceerno huɓtidin ene wani hande o sen jiiɗi mbiyen fandare ceerno yettima min ko noon mbiyan ko yettima haade ha hande eɗen jogui kuccam faade yesso ko ɓuuri ɗo eɗen jiiɗi ko ɓuuri ɗo hande kono ceerno eɓɓode makko nde lelgo makko ngo e anniye makko eɗen mbiya alhamdulillahi rabbil alamin ko fandare ceerno yetti hono no ɓemin ƴettinno golle ɗe ko heewi hen hande natti dillude hen eyyi mataw mi wonnomi heblanaki yewtere nde ko ɗum ɗo mbawmi tan yaltinde e fandare nde e ndo yewtere nde mi tonga ɗo mi wiya eɗen jetta Allah no fewi alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh joni o caggal dawal konnguli ɓen ɓe ganduɗa ko bismillah ɗo faɗeno koye nden yewtere nde ganduɗa ko tiwtorede artude golle fondation ceerno Wolle Ndiaye ɓe golli ɗo e wuuro teddum ngo hani nokkuji goɗɗi ɗe ganduɗa ko golle keɓtinade no fewi joɗen yewtere noon waɗante ɗum ko Ahmadou Tidiani Kassé hoorejo Boumou Diang noon bisimilla ceerno Kassé yettinde nde ɗon yewtere no foti foof alhamdulillahi rabbil alamin ɗo mbinoɗen nane ni tan en calmini bandiraɓe lawol ɗimmiwol e yafnadeɓe no fewi ne gasata won ɓuranno ɓen wawde jangtade ɗum taw koye sifa ɓurɗo gardude sifa ɓurɗo timmude kadi dande nde ne jagga seeɗa ken mabɓaɓe kono e barkeji ceerno en tawaɓe jonde nde
e barke julɓe ɓe wooda ko mbaɗɗen heen so wonko janɗen heen kadi eɗen ñaagui yaafuya mataw oɗo ñalawma waɗede ngam ruttugol teddungal hono kaw Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye walla no kewmi wiide ni kaw Alaji Abdoulaye Gounas Ndiaye enen eɗen keewi reftade nden ɗon makko inde sababu nde eɗen tawa toon gueɗe tati yidde ngendi mum koye limanagal jeeya kadi eɗen tawa toon Gounas o ala tokara e nder windere nde so wiyama Gounas tan ko dental ngal ko Madina Gounas gueɗel tarbiwe ngel eɗen gandi so tawi neɗɗo innama joftinama e wuro guidgol makko e gonɗon wuro darde makko e gonɗon wuro walla ngol leñol walla diwan e golle makko mantiniɗe ko ɗum heewi jibinde ɗum sa yeehi ni oɗo saaha mo kalten toon to Zambie kamɓe mbiyata to mayinaji ɗi to golle mawɗe goni to kaŋŋo to joni ɓe mbiyatamo Abdoulaye Wolle walla Abdoulaye mbiyatamo ko Gounas tan Gounas ɓolo ɓe mbiyatamo so ari ɓe mbiyata ko Gounas ari somo ɗo ɓe mbiyata ko Gounas nen ɗo so yi kadi ɓe mbiyata Gounas yeehi hanki walla heccaji ɓe sikki Allah jamu jani ne wadde noon Gounas o kala jeeyaɗo e dental Madina Gounas kala julɗo kala tijani yanke beltortoɗo Madina Gounas hay soko saabu inde nde tan ene wawi addandema weltorademo feññindemo e jewtema weltorademo e kala ɗo gonɗa e jangtademo e ko way noon hay soko sababu nde Gounas watan eɗen gandi hono ceerno men Cheikh Oumarul Foutiyou radiallahu taala anhu kala ɗo men no yaɓɓude felo makko hayɓe gandano Fouta ɓe gandi Fouta sababu nde yettademo e won nokkuji waddemo toon golle mantiniɗe wadde ɓe mbiya Abdoulaye Gounas o jarama hay soko ɗo tan e nde inde o jarama ala ko haali golle mawɗe ɗe enen foof ganduɗen belɗe jangtade saabu yimɓe foof pawi hen guite mumen wonɗo ganduɗa en naati en corima en naftorima e golle ɗe walla eɗen hen dayman wonɗo ganduɗa hayso en jettaki ɗon sababu no hande communication ɗo tolni ɗo yettini en toon en ñammini guite men en ñammini noppi men en beltorima ɓerɗe men e golle makko kuɓtodinde e windere nde kala saabu hewɓe ne cikka ko e nder leydi Sénégal tan sa yeehi no mbiɗen ni to leydi Zambie to hande ujunnaji yimɓe ko dawata ene jippo ene yooɓe lewru kala tawi ɗum hay laamuji men Afrique ɗi enen donki wadde créer emploi wawde yuɓɓinde golle dañirɗe ha yimɓe ɓen mbawde hen jencude gam suurde hen galleji mumen e naftorade ɗum won e laamuji men e nder Afrique taw enen donki wadde hay fodde 5% e nder ko waɗi ko ɗum ɗon ko dawal gongal manggal kono enen koko pawɗen guite men ko walla ɓurɗen ɓattade ko jiɗɗen arde hade men arde hen noon eɗen jogui hande weltare mawde so ɗon ciftoro ñande ɗum fuɗɗoto nde en mbaɗino saali seeɗa mi yañnota ko hen hade salsal ɓe dañde saabu dongal ngal ko manggal wonno eɗen coyno hen teddedi mawde kono heccangi ko jewtuɗen e miñi men Mouhamadou Siraji Diallo pinal janggowo ko mo ganduɗa kanko e goomu makko haralleɓe rewintonoɓe ɓetoji e satoji e yuɓɓinde seeɗan faguji koɓe nanni en ko vraiment en cuusi en beltima no feewi eɗen gandi noon foof enen foof noon ñande hen e hulde ha caliɗen kono eɗen gandi barke ceerno e duwa mum en kulata so Allah jaɓima en dañ saabu ken dañɓe tan eɗen gandi guila 1962 ɓam en dañi kadi hunde yuɓɓintake fuɗɗetake taw oɗo jiyaɗo Allah ne jooɗi no ceerno Sada wiiri joni ni ceerno Jalaluddin Mahmoud mo ganduɗa en kalirta ɗum tan saabu jooɗademo ala ko ceerno radiallahu taala anhu mo haalkinta ko o wino ceerno Abdourahmane Mbow sa yeehi Abi Samouna miɗa salmina ceerno Adama mbiyamo yo toppito tanam oɗo ceerno Mahmoudou Jalaluddin Ba o jeeya koye seeɗa ɓe jamanu janggo wadde tawde ceerno haalkinta ko enen fof eɗen gandi ɗum so tawi hunde ne yuɓɓine tengti ko fate jangde te kadi koye juɓɓudi makko gonɗen e yaade sen joddima makko hunde ne fuɗɗo hayso tawi eɗen jogui kulol kono eɗen jogui toon jorto mawɗo
ko on jorto noon en on welamma hannde kadi gonɗen ɗo e oɗo beetawe hay beetawe o ne hollir ɗum nangue ngue wulani diaw toɓani Allah ne waɗani en suturo yimɓeɓe fof ne belti en ndeeƴi kadi gonɗen no mbinomi nane ni e ngal ɗo bowal barkingal firti ko ceerno Amadou Samba Ba haali ɗo joni ko hunde nde ne jogui asli ene weeli gollande mi meeɗi nande ingénieur goto ne wiye Hammat Sow hewɓe ne gandimo Hammat Rugel o wiyete ko bakkiloɗen dañen nafoore leydi men o wi ceerno radiallahu taala anhu haaju makko koko gasito Allah e nena ɗum heddi ko gara dilla hen keɓa wone ɗum waɗi noon no ceerno Amadou Samba Ba wiiri joni ni o haalni en asli ki enen ko eɗen dilla hen tan en ganda hayno dillirten hen en ganda hayno puɗɗortoɗen walla ɗo jarten eɗen jetta Allah noon ko Allah moƴƴani en gonɗen jibinande dental ngal eɗen dilla hen alhamdulillahi rabbil alamin mbiyeɗen ko yen kaal e golle homo ganduɗa ko Alhaji Abdoulaye Gounass Ndiaye walla mbiya fondation ceerno Wolle Ndiaye ɗo fondation ceerno Wolle Ndiaye ɗo hewɓe ne keewi lamditade ɗon hay Alhaji Abou Ndiaye waɗi hen yewtere e laabi tesko ɗon kanko ene jeeya e point fort makko kanko kaw Alhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye ene jeeya e point fort makko woni sembe makko ko teskiɗen gueɗe ɗiɗi kam eɗen teski ɗum hen gueɗel garwaniwe ngel kala ko omo golla nanta o wiyata ko so tawi en keeɓi yamirore ceerno ɗo pelliɗon foof mboɗo dari yeeso moon en mbaɗat so en keeɓi yamirore ceerno so ceerno yamiri no mbiɗon fof en mbaɗat eɗen gandi noon yamirore ceerno ko yamirore Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam gueɗel ɗimmel ngel nanata o wiyata ko kawral kala nde kawruɗen ndenduɗen tamodirɗen ne wonde yamirore ceerno ko jiɗɗen fof en mbaɗat ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi noon a tawat ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi koɗe diine wadde kanko ko e diine o ɓaggi ko e diine o gollirta ko e nder diine o gollata saabu yamirore ceerno nde ko yamirore Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam dental ngal walla kawral ngal eɗen gandi ko arabe mbiyata dental ene waɗi jurumderu Allah kono kadi hettuɓe oto banggue ɓe mbiyata l'union fait la force wadde eɗen jetta Allah e nelaɗo mum sallah sallam eɗen jetta ceerno e ceerno men ceerno Mahmoudou Jalaluddin Ba jooɗiɗo ɗo eɗen jetta jangguinoɓe pular o eɗen jetta jaatigueɓe duuɗe ɗe eɗen jetta hebloɓe ɓe ko wayno ceerno Amadou Samba Ba en saabu sa yi fondation ceerno Wolle wawi darade ene walla en ballal ngal waɗi jencude ha hande eɗen jogori dawrude haalden ndiɗon jencude won daɗɗude ko limtuɗen ɗo ko woni daɗɗude ndi e nder jangguinoɓe hatanteɓe daraniɓe ɓamtare ɗemgal ngal jamma e ñalawma subaka kikiɗe e ngal katantagal mabɓe wondude e duwaw ceerno ko ɗum omo ganduɗa Alhaji Abou Ndiaye ko hen jeeya ko hen dillata gila hanki e heccanki kadi kala ko gollata gollirta ko ɗemgal ngal koye on ɗon fartaŋe e ngal karallagal ko ɗum addanimo yawde famde law nde mbaɗɗen délégation paaɗen e makko mbiɗen yo yettinan en kaw wonde eɗen jiiɗi nde o duusata en e nder programme mo goomu jangde huufi tawi programme o yuɓɓin ɗum ko ceerno Jalaluddin Ba e wallidi mum ngam duuɓi 6 o walla en ha mbawen dañde fartaŋe e janggude sa yi o yaawi famde ɗum law kanko Alhaji Abou Ndiaye ko hen o jeeya kadi mo faami fayida mum omo faami nafoore mum omo faami nafoore jangde ɗemgal pular ngal ɗum waɗi yaawi yettade kaw waɗi hen ballal mum ko ɗon puɗɗortoɗen e golle mantiniɗe e kaw Alhaji Abdoulaye Wolle Ndiaye waɗani leñol ngol waɗani Madina Gounass kono waɗani ɗemgal ngal saabu ɗo ko gueɗe ɗiɗi pilliɗo o waɗani ko Madina Gounass o waɗani ko dental ngal kono kadi o waɗani ko leñol ngol saabu ko ɗemgal ngal jangguete kono ngal jangguirte ko diine o no ceerno Amadou Samba Ba wiiri ni ɗo tan ene jaari yewtude e teddinirdemo ñalawma e haalde ɗum e mawninde ɗum e banggueji ɗi foof saabu so waɗani ɗum Madina Gounass o waɗani ɗum ɗemgal ngal o waɗani ɗum ko leñol ngol o waɗani ɗum ko Sénégal kono o waɗani ɗum ko Afrique foof o jarama yo Allah yombo moƴƴere kono ko ɓuuri mawnude ko ɓuuri teskinde ko ɓuuri mantinade ko ganduɗa en nani e goto e anduɓe ene haala
o wi kala maaɗo e jama hay soko fodde lelde pourto ko sondu wiyete noon hay soko fodde lelde pourto eɗen gandi ɗum ɓurani 20 centimétre carré jaajendi mum ne wawi wonde sibre kala mo mahi e fodde lelde pourto e jama ma Allah weltinir ɗum ko ɓuuri mawnude janggo to aljannaji ceerno en jaafo en kamɓe ɓuuri ɗum andude eɗen gandi o wi ko lelde pourto noon en ƴeewi en tawi ɗum ko feccere birikare ko feccere brique tawde ko brique ciment ƴeew noon maaɗo juma walla jama fuɗɗode ha wortode en goɗɗani ɗo jama sifa o tan nanɗo sa yeccirima caggal ɗo ƴeew fuɗɗode ha wortode hade men yettade e nafoore juuloɓe hen ɓe taw e naftortoɓe ɗum ɓe mais ƴeew golliɓe ɗum ɓe kilay ouvrier o ha e mine barda oɗono ha e renoɓe golle ɗe ha e joguitiɓe ha e yeeyoɓe kaɓirɗe batteɗe golle guila e ciment ha e ko nandi en ƴeew ɗum ɗo million ngaji milliard uji ƴeew ɗum ɗo gartam mum e wallude julɓe kono kadi e darade e wadde créé emploi ɗum ɗo koko mawni woni safrore nafoori maade juma walla jama dañde ko wiya ko hay soko lelde pourto kono kadi dañde ɗon kadi wallorde miskine Allah dawowo ene yiilo ko dañi ko mbiyen tan guila 2021 faadi ɗo gonɗen ɗo ene famɗi e ouvrier ji ɗi walla dilloɓe e golle ouvriage ɓe dawowo wiya guila subaka ha hiiri tawa heɓani golle ala kewɗen nande ko mbiya o i oɗo saaha de mbiɗa jogui chantier ji muñanam ha nde walla muñanam ha nde wadde baraji laabi ɗiɗi ha tati dañde baraji weltinde ceerno saabu enen fof en nani nde goomu jangde yeehi wadde ziyara ceerno ko ceerno haali ko ene jeeya e ko ceerno haali o wi Abdoullahi Wolle Ndiaye o jibinaka ɗo e Madina Gounass ni kono nde wonno ko ɗo neehi ɗo o mawni nde o yeehi nde Allah hokkima ko rokkima ko o yejjitani Madina Gounass ɗum ko ceerno haali ɗum eɗen keeɗiɗo caali ɗo ɗum ɗo firti ko ceerno ene weltanimo omo ɓumni ɓernde ceerno ngal ɗo dañal en mbawa ɗum qimade dañal ko wiya e maade hay soko fodde lelde pourto e jama eɗen gandi jama goto tan ɓuuri laabi ujunnaji million ngaji lelde pourto ala ko haali jamaji ɗiɗo no mbayi hewde ni te omo jokki o dartaki jiida e duuɗe alqouranil karim tedduɗo mahaɗe ɗo Allah jangtete ɗo ɓe ganduɗa ko kañumen ñifata tikkere Allah ɓe ganduɗa ko kañumen nelaɗo sallah sallam wi ɓuuri moƴƴude e moon ko janguɓe alqouranil karim jangguini ɓen jooɗo jiiya ƴiwonde taw wona enen doga taw wona enen dogna alluji mumen wona enen dogna defte mumen saabu enen joguiɗo ɗuuhi enen jangga nangue tampinan ɗum ndiyam tampinan ɗum ɗo ɓuɓam ɓeram ɗam ɗo eɗen gandi ɗum ɗo ko dañal mawɗo men noon Alaji Aliou Sow yurmede Allah wone makko ko haalullaji hikma ko neɗɗo kaalowo haalullaji hikma o wi Allah nde wanno ko nunɗuɗo kala mo jogorani yobde o jaɓata gollanamo ɗum waɗi kala mo Allah wurte gollande Allah yo yettu Allah meɗen jettan Allah kawala Abdoulaye Gounass e gollande jumaji jamaji e duuɗe alqouranil karim ƴeew ndiyam waadere wotere ndiyam yarnude ɗum neɗɗo walla walla ɗum ha salligo walla ha waɗa farillaji mum longal walla ɗum no wayi sadde hebde 1 mètre cube ndiyam mi meeɗi mbiɗa haalde e karalla goto to banggue ndiyam o wiyete ko Thiam Moustapha Thiam o wone qimanademi 1 mètre cube ndiyam ko ittatamo nder leydi ha o yetto neɗɗo no foti to banggue ujunnaji somi jumani elle woni no tati ujunnaji 3 e temedde joyyi 1 mètre cube goto somi jumani jiida e kay tiwoji ɗi e satoji ɗi e gueɗe ɓaɗe ɗum foof sa ƴeewi ɗum ɗo ko heɓata ndiyam e nder leydi yaltina ɗum ha rokka ɗum yimɓe kutoro ɗum koko heewi ngaalu ko fayida mawɗo ɗum noon mbiyamo jarama Abdoulaye Gounass jiiɗa ko waɗi e jaynirka hono no oɗo galle Daka Média mo ganduɗa jari tan wadde hono oɗo galle finde subaka heeɗo Kastari Sunna heeɗo banda ceerno wallahi min mbiɗa heeɗi ɗo bandaji wona ko jibinami ko mi meeɗa heeɗade ɗi so wona e Kastari Sunna te hono meɗen ene keewi subaka pinɗo foof keɗoɗa ɗum tan wadde ɗum tan cooda kaɓirɗe baɗoji ɗum maha galle mballa wonɓe ɗon ɓeɗo jooɗori ɗon ha mbaɗa ɗum ko ngaalu mawngu saabu ko jangde mawde e ɗum waɗi nde radio ngo udditta nde enen joguino micro central ceerno men ceerno Abdoulaye ceerno nde o haali ha o jofni konngol makko yurmede Allah ɓeydo e makko
namdiɗen mo mbiɗen mo elle en nanino wiyama ceer radiallahu taala anhu wino ene ñaagui Allah ɗo haalata to aduna o fof ne nana beele ɗum nandane Daka FM kanko ceer men ceerno Abdoulaye Siyar en takkaramo kadi hewɓen tawa o wiya hane nandi kay ene nandi dake en jii seede mum ene nandi radio ngo radio communautaire émetteur o haɗata ko kilo 40 so heewi 45 kono en jii dañƴen sens nde radio ngo waɗande ngo fiilodiri e internet o ha ɓurɓe woɗɗude wayno France Amérique walla ko nandi hen eɓe keɗo radio ngo e noɓe jiɗiri wadde huɓtodini windere nde foof wadde baɗɗo o sababu ko golle mawɗe jarama Ndiaye ko wona ɗum ko golle mawɗe ɗe o wone wadde e kala saaha wallude miskineɓe Allah en jii korka ɓennuɗo o en jii korka ɓennuɗo o wona ɗon tan noon ɗum fuɗɗi eko wayi noon eko wayi noon nder Madina Gounass e diwan Madina Gounass ha e nder leydi Sénégal hay Afrique golle mawɗe ha toon to Indonésie en jiino image goto mo ganduɗa kumtari toon to Indonésie e ballal Alaji Abou Ndiaye tawi omo waɗa toon golle mantiniɗe maro rokkuɓe en konngol ɓe mbiyen tongu kono en mbawa haalde no mbinomi nani en mbawa ɗum gaynide kono kadi ne weeli haalde sa joofima tan a siftinat yimɓe ɓe ko golla ko ɗum waɗi en jetti Allah en jettimo tumande o duusi en fodde 365 ñalawma 365 ñalawma woni hitande duusde en haysoko waktu goto tan haysoko minute goto tan e wallude neɗɗo ha wawa janngude te janngowo diine janngowo ɗemgal ɗum ko hunde mawde mbiyamo jarama yo Allah yombo moƴƴere kadi ko ari ɗo ko e ballal Alaji Abou Ndiaye nawi en ha toon en jarnimo e lomtade dental ngal foof e wuuro ngo foof o welti kadi no fewi kono kadi en ɗaɓɓe makko jiɗɗen ko yo jokku ha duuɓi 6 ɗi ceerno Jalaluddin Ba e walle ɗi mum eɓɓani gam jangde Pular o walla en ha joofa toon inchallahu ma en ndewino kadi ɗaɓɓale ɗe ha o jokkana en taw tañdirani inchallahu taala alhamdulillahi rabbil alamina ñalawma onon ko balɗe ɗiɗi hanki ɗo min ñalli ñallaɗo ko hebloji ɗiɗi mantiniɗi heblo adango ngo koko faati e heblude worɓe ɓe surtout dilloɓe banggue faggude ko nandi hen ha mbawa wadde ko wiyete ko wawde yeeyde woni ko wiyete marketing ko o waɗatno ɗum ko miñumen Amara Kane mo ganduɗa ko ɗo e duɗal he woni ko neɗɗo kadi kumpitiɗo ɗum nde wannoon ko anglais en gaddi ɗum kadi ko hunde heptinade aduna he affaire marketing o waɗi hen ko waɗi fayida yo Allah yombo moƴƴere ko noonne kadi ko faati e ndefu woni affaire cuisine fodde rewɓe 37 51 keblama ɗo e worɓe 10 walla ko nandi hen tawi rewɓe kadi kebla koko faati e ndefu hanki kadi ɓe jiiɗo ndefu ittuɗo baɗɗo cellal te kadi taw ene waɗi fayida no fewi e ballal kaw Alaji Abou Guissé yo Allah waɗ Alaji amin e wondude e ballediɗo makko Mamadou Mbow e haralleɓe e joguiɓe juɓɓude ndi wadde en jettiɓe en jarniɓe foof noon waɗa koye ballal fondation Ceerno Wolle Alaji Abou Ndiaye kala ko waɗa ɗo guiɗa oɗon ñalawma e ñalawma hanki o e golle ɗe pop e hitande nde pop yen gandu ɓe mbaɗi hen ko ngallu mawɗo mo en mbawa qimade ɗum noon yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah jippin hen barke ha heewa e barke Cheikh Tidiane e Cheikh Tidiane en jetti bandiraɓe waɗɓe hen juuɗe mumen ɓe foof guila e juɓɓudi ndi e gardogol Al Hussein Gued ha e nokku o duɗal ɗuru Sina guila hanke ɓe jaɓɓi eɓe ndende men golle ɗe ceerno Tidiane ceerno Jalal nanɗo Amara nanɗo almuɓe ɓe on jii ɓen ɗo hay godditanɗo en ɓorano koye mabɓe jeeya wadde eɗen jetta Allah eɗen jettaɓe en jetta leegal ngal eɗen jetta duɗe ɗe eɗen jetta bandiraɓe foof eɗen ñaagui yaafuya kono eɗen ñaagui duwaw kala ko waɗa e golle waɗi laaƴe eɗen ñaagui yo Allah yaafo en julɓe jaafo en ceerno en jaafo en kono kadi eɗen ñaagui duwaw nde ɗum ɗo jokkata Allah nawran en yeeso nde won noon gandal ko famɗa suura heewa lammina so gandal ngal heewi tan sikki ala en dañat ko heewi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh min jetti média o kadi no feewi a jarama no feewi ceerno Ahmadou eɗen dokka konngol e Alaji Abou Ndiaye mo ganduɗa kañum woni lotiniri ɗo fondation Ceerno Wolle Ndiaye kono kadi ko kumpitiɗo golle goomu jangde ko adi hande o guila fulfuɗi muɗum mo ganduɗa kadi ne kañum woni sababu ni ha ballal ngal wawi latade noon Seydi Ndiaye bisimilla bandiraɓe min calmini on goto e moon foof kadi inde tawi kadi ne wondi e yettode mum en calmini ceerno men ceerno Dialloudine nootiɗo ɗo e inde ceerno no kewɗen wiide e kala sahani kala ɗo goto e mabɓe ari
tawtora jonɗeli men lomti ɗon ko ceerno sabu kamɓe ɓe dillata ɓe ndaalata ɓe jahata so wona taw eɓe gondi e yamirore ceerno wadde eɗen gandi hay ko watta ɗo ko tawto o habri ɗum ceerno wadde o ari ɗo koye inde ceerno e yamirore ceerno ɗum waɗi sen jiimo nam en jii ceen Dialloudine mawni men o ceen Djalaluddin sehil men o ceen Djalaluddin gollodiɗo men o kono kadi en jiiɗo ceen Dialloudine lomtiɗo ɗo ceerno o en jetti duɗal ngal fof duɗal Ɗuuri Sina fof no fotiri ni e jaɓɓade oɗo ñalawma hande ɗo gila e janguinoɓe ɓe ha e janggoɓe ɓe ha e jinnaɓe janggoɓe onon fof on jarama saabu kamɓe ndendata nde duɗal wawa latade duɗal so ɗum ɓenni en jetti hoorejo goomu jangde Amadou Tidiane Kassé mbiɗa sikki tan duuɓi nogas wona balɗe nogas koye hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi lan 2004 so tawi mi juumani o fiila gardiɗo goomu jangde e Madina Gounass eɗen goni e lan 2004 hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi wadde koye duuɓi nogas kiɓɓi gonɗen e gardugol makko oɗo goomu ha jibini ko mawni e nder Madina Gounass ha ni yalti Madina Gounass ko yettude Allah wadde eɗen jettamo e nden ɗon darde so tawi en kaalimo tan en kaali kala tergal jeeyngal e goomu jangde gila e janguinoɓe ɓe hatanteɓe yerlitiɓe ɓe ɓe ganduɗa jangini ko adi ɗum ɗo ina ara ɗum ɗo kadi ari kono goɗɗum kadi ma jokkoy so Allah jaaɓi kono en mbaɗa hen golle mawɗe on fof Allah jarama on jarama en calmini kadi média o arɓe notade gam bayinde ko waɗa ɗo ko kam fof mbiyen Allah jarama ɓe jarama so tawi ɗum ɓenni hande no président Amadou Tidiane Kassé wiiri ni ñalawma o ko gueɗe ɗiɗi goni hen gueɗel gadiguel ngel ko Allah rokki en ka Abdoulaye Walle Ndiaye duusi en e ndeɗo jangde Pular fodde hitande ko adanno en komi sikki gila ñande o aadi nde ha hitande nde timmi ko wonno aadi hakkude makko e goomu jangde ko timmi wonno aadi o ko yobde janguinowo o e kala lewru wonno aadi o ko yobde korowo jangde nde e kala lewru wonno aadi o ko jogade duɗal ngal e kala ko ngal sohlata fodde hitande ɗum fof waɗama ko yettude Allah ha timmi e jaam hande garɗen ko yettudemo e jarnudemo e duwanademo hawriti hen kadi fodde duuɓi tati kanko président gardiɗo goomu jangde Amadou Tidiane Kassé omo darnuno groupe WhatsApp groupe o wiyete ko yiɗɓe Abdoulaye Gounass Ndiaye o wi ɓayde ɗeɗo golle ina joofo o nawdoro hen lawol gotol e tintinde Madina Gounass naɓe ɓe e andinde Madina Gounass naɓe ɓe e hollidde kadi Madina Gounass naɓe ɓe wonde omo darnuno on ɗon groupe WhatsApp natta hankadi wonde e WhatsApp yaltine e boowal tawi noon fandare ɓurde mawnude nde ko wona eɗen mbaɗa groupe WhatsApp tan walla eɗen mbiya yiɗɓe Abdoulaye Gounass Ndiaye tan taw alda e golle golle ɗe ko ɓuri hen ko mawnude ko wadde hebloji saabu neɗɗo so tawi aɗa jangga walla aɗa janggina e kala saaha so tawi hebloji ɗi ngala ma wonko ngakki o wi noon fedde yiɗɓe ka Abdoulaye Gounass Ndiaye yiɗi ko dartorade wallidde yimɓe ɓe ko fewti e hebloji e goɗɗum nan nder toon kono ɗum ɗo kam o hollit ɗum hande oɗo ñalawma ko ɗum woni sababu ñalawma hanki o waɗa ɗo e duɗal ngal no wiiri ni fodde 15 walla 16 gorko jangguinama ɗo ko fewti e jeeygu holno mbatta ha neɗɗo foof yiɗa ko jeeyata ko hato jina e ko jeeyata ko abboma e kala to gonɗa beele ena sooda ko jeeyata ko ɗum woni marketing waɗama ɗo hanki heblo wango fayida en kawri hen no wiiri en jetti Amara Kane e kanko Amadou Tidiane Kassé kamɓe mbaɗi heblo ngo tawtoranoɓe keeɓi fayida mawɗo sanne gueɗel gonguel ngel ko bandiraɓe men rewɓe ɓe naam eɓe ndefa koɓe ndefata ko ina weeli kadi ina ñaamo tabarakallah machallah kono yooɗi kono noon ƴeewen kadi waɗandeɓe heblo kamɓe koye mabɓe beele kamɓe tigi e jaati koɓe cohlata ko koɓe ndefata ko tawina ɓuura lowde cellal ɗum waɗi kadi kanko Amadou Tidiane Kassé gardiɗo fedde yiɗɓe ka Abdoulaye Gounass Ndiaye o wi ko ɗi hebloji ɗiɗi jiiɗi wadde Allah waɗi fodde rewɓe 34 debbo heblama ɗo hanki
hanki tuggude waktuji sappo subaka ha waktuji sappo e jeegom sappo e jeeɗiɗi walla sappo e jeetati ko ɗo gonɗen eɗen gondi e heblo ngo en jii ko daña hen ko en jii ko bandiraɓe rewɓe dañi hen ko mbiɗa andi hande so tawi en dañi hoɓɓe en donkata noddude ɓen so tawi defani hoɓɓe so Allah jaɓi ma belto ɗum noon koye dental fedde yiɗɓe ka Abdoulaye Walla Ndiaye walla ka Abdoulaye Goudas Ndiaye e WhatsApp hande o noon yalti e WhatsApp bandiraɓe en kabre ɗum Allah waɗi kadi o tinti foof nde yonti nde kanko Amadou Tidiane Kassé o habri en enenne kadi nde o habri en nde kabruɗen mo kollitɗen mo ñalawmaji ɗi tuggude hanki ha e hande eko jogori waɗide ko foof omo wondi emen hen kadi omo welti hen omo wiya tan no Amadou Tidiane Kassé he wi joni ni kala ko jiɗɗen wadde e Madina Gounass eko wona Madina Gounass enen kam yo en kawru tan jiiden yumma e baaba gonen neɗɗo goto mbasen feccade o wi en rendo feccingo ko ayigo so yeehi ga o yeehi ga ko jiɗɗen wadde ko en mbawa wadde caggal ɗum ko kala ko mbatten yo yaadu e yamirore ceerno kala ko ceerno yamiri kala ko ceerno yiɗi e kala no ceerno yiɗiri so tawi eɗen gonde e yamirode ceerno kanko eko Allah luɓorima ko no wiyata ni wona Allah rokki kam ala ko Allah luɓi kam eko Allah luɓi kam ko mi adda peccen ndenden hen ko ni o wi ɗum noon mi haalnon konngol koye konngol makko ɗum tan wonta ɗo konngol men ko heddi ko mataw Amadou Tidiane Kassé haali golle makko haali darde makko haali fof makko ɗum en goppirimo ɗum min mbiyon tan Allah jarama on jarama minenne kadi min ɗaɓɓay mon yaafuya saabu fodde hitande nde koye juuɗe amen o rewruno fewde e mon so tawi wonko manki hen wonko ngakki hen gandon wona kanko de baɗɗo financement o ala ko min mo hennuno e mon o woni mataw mo rewnani lawol so tawi ko kalis manki ko min woni tottani on so tawi koko jangguirteno ko manki ko min woni tottani on so tawi timmi foof noon Allah jarama on jarama ko ɗum o wino en waɗa noon mi waɗi ha hitande nde timmi Allah waɗi kadi hitande nde timmi hawri e gargol makko ɗo no président Amadou Tidiane Kassé wiri ni hunde e goomu jangde itti yimɓe mum ɓe gari ha toon salmindemo e teddinirdemo wonde golle ɗe timmi hitande nde timmi o welti hen kadi no feewi Allah no wawi noon enen fof kadi nden ñaagoɗen Allah walla en o jokkan en saabu ko programme mo ceermen Ceen Dial Dine Ba waɗi fodde duuɓi jeegom en keeɓi hitande adande eɗen keddora duuɓi 5 Allah no wawi o jokkana en duuɓi 5 ɗi beela fandare men nde e ko jiɗɗen ko ene wawa yettade so hawri e wedede jomiraɗo ɗum taw wonno hen kongolam min jetti on min jarni on min duwanima on kadi minenne kadi min ñaguima on duwaw min mbiya kadi ha e sahaji goɗɗi allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim. ɗen belti hande e o ñalawma weltade mawde no feewi saabu ko meeɗa wadde gueɗe puɗɗen janngude pulaar ɗo e wuuro he dañɗen e ngol ɗo lawol mi sikki de dañɗen hen mbaɗnowo en taw madinajo waɗa financé duuɗe mawne duuɗe 10 hitande no woruno janngoɓe janngu hay goto namdaka haydara mi sikki joni miɗo wadde eyyi ɗum koye talla mawde no feewi ɗen ñagui yo Allah nawru yeeso kamɓe waɓɓe ɗe yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah ɓeydanɓe ha heewa Allah okka woɓɓe kadi no mbaɗiri beele hunde ɓeyda wawde yarude yeeso beele hunde ne ɓeyda yettoya to yiɗa to woni fuɗɗode moƴƴere e ñagui yo Allah nawru yeeso no minɗen e ngol lawol ni hankkadi heddi ko Tidiane Kassé en darna koye ɗatiɗo tade Allah waɗi janngoɓe ene goodi ko jangge ene woodi heddi ko darɗen ha tiiɗo surtout Allah addini en jangguinoɓe kadi ne mballa en no jangde yarata yeeso nde ken poti darade hay ceerno radiallahu taala an dawde han paati ba ari ɗo nadde ceerno Ahmad Baro taw yeehi yiiɗi ceerno Ahmad Baro kanko alde Amadou Hampate Ba o wi onon seeɗa ɓe mballe en ɗemgal men jangge kono mbaɗi onon mbawi wallude hen ceerno Ahmad Baro wimo yaato Alhaji Mouhamed Saïd on wawi wallude en hen o arɗo e ceerno o haalan ɗum on ɗo balɗe ala ceerno jaabimo hen
o anndi yontaan taw mawɓe ne paamodiri o hooti o fayi Côte d'Ivoire waɗi duuɓi ceerno yimmiɗo yehi Côte d'Ivoire o jeeya jaɓɓiɓe ceerno aéroport ɓe jooɗi santuna ceerno a meeɗi arde Madina aɗa addinalal ceerno ceerno Ahmad Baro ko abbiti e janngude ɗemngal meɗen ngal o wi a ceerno yimo nden so en gimmini ɗum on sahaa tubakoɓe jooɗo heen wonta immo sabu o sa gonɗo koye ñiimade kono hannde ɗum wi kadi janngoɓe ne woodi janngoɓe ne ngoodi ko janngete ne woodi han kadi pudɗuɗen janngen ewa ceerno wino gila nden saka hannde ko jangge ne woodi ha heewi teb janngoɓe ne ngoodi ha kewi teb heddi ko Allah walla enen dariɓe hemɓe ha mbawen heblude ko janguete ko no fotirta ni yettoɓe no fotirta ni beele jangde waɗa wuune nde taw saha fof yimɓe taaɓo jaare yeeso no mbaɗɗon ni ne heewi fayida no feewi wadde hebloji ɗi hanko on mbaɗi hebloji mbaɗɗi fayida no feewi ɗum noon yaare yeeso e nder duuɗe he fof e nder nokkuji he fof kadi hanko mbaɗi hebloji ɗiɗi certuɗi e nder ñalawma he goto ko way noon ne heewi fayida no feewi no feewi e nder rendo he taw sa fof so yimɓe jangguino daña ko hesɗi ko ballitori e gurdam muɗumen ɗum ne heewi fayida no feewi no feewi kadi e duttote e ɗemɗiyankoɓe meɗen walla cellukiyankoɓe meɗen ko wayno Ama Ba en Ama Samba Ba en kamɓene ɓe balli no feewi kono ɓe ɓeyda wallude ɓe mbi gosoraɗo sertata e lawtade kadi min ɗigginani taw on poftaki de ceerno Ama Samba o nani tadi min ɗigginani taw on poftaki de gaare jangguine min e duuɗe he min cohli hen no feewi ɗemgal ngal ne sohli janguede ɓe mbi so indema boni e weedu sone ɓeeɓi yo batte ma tawe ɗon inde jangde pulaar ɗum inde mum boni e Madina no feewi ɗo kala mbaɗen janguirde eɗen pamɗini e dabɓiɗini saabu kala to jettiɗen e jangde he eɗen coyne dow muɗum eɗen coyne yeeso muɗum nden noon kala tinnirɗen eɗen portinnade ko ɓuri ɗon kadi e bangeji fof to bange ɗemgal ngal ko ngal namdi bange celluko maggal e fof mbasen raɓɓiɗinade hen fuɗɗorto noon ko enen janguinoɓe kaɓen hen ñafanɗe moƴƴe moƴƴe keɓinɗen hen no feewi mbawani yettinde janggoɓe no hannirta ni ko gonga en ngala caɗele e haalgol ɗemgal ngal sabu ɗemgal men hen jibinɗen eɗen gandi fof no haalirte kono saɗa heeɗo goɗɗo mo ganduɗa wona pulaar hen wona haal pulaar joni fuɗɗi waade pulaar ma ande ɗemgal weeɓani ma anno o wiya hoore o ma anno o wiya cukalel nde ɗum jiiɓo ha bon ndeke en namdi janguede holko saboto eɗen mbiya hoore nde holko saboto eɗen mbiya cukalel ngel holko saboto eɗen mbiya neɗɗo o goto fof no jogui sababu muɗum fof yahani mere mere ɗemgal no yuɓɓi juɓɓudi kawni no feewi no yooɗi no feewi ɗum ɗon fof ko foti anduɓe celliken ko balla en ha keɓen hen ñafanɗe moƴƴi no feewi yaada noon walla tawi addi hen diine men o mo ganduɗa kañum woni gorondi ko addi en ɗo e nder aduna he ko aduna he woni gorondi ko diine o sabu Allah ala tagi neɗɗo jinno sona hande o kam nden waɗi diine woni hoore ko heddi fof rewi hen so en mbaɗi noon tan so Allah haaji diine o ma naw en kala jiɗɗen yaade ma yettin en toon ko diine way noon diine kañum kala teddiɗa toppirɗa ɗum ma toppir on teddinma ko diine way noon kala jeebiɗa ɗum goppuɗa ɗum yeebma woppuma so woppuma tan noon keeɗa ko yande ɗum waɗi diine o toujours mbaɗenmo yeeso sen jiiɗi yontede sen jiiɗi wadde fayida
si en jiiɗi yeeɓeede si en jiiɗi manteede alay sago toppirɗen diino ko mantata woɓɓe ɓee ko ne gasa wonaa ɗum mantata enen ɗo tan mantata ɗen bangi ɗin ɗo tan kala garoowo ɗo nanɗo Madina ne arɗo wonko ƴeewata e men ko wonaa caayaali wonko ƴeewata e men ko wonaa rewɓe koye ɓole wonko ƴeewata e men ko wonaa comcom bolle puyɗi on wonko ƴeewata e men ko wonaa pembi kangaɗi wonko ƴeewata e men ko wonaa tuubaji jorooji wonko ƴeewata e men ko wonaa comcore ɓitti kon ɓanndu fof ne e bawal ɗum wonaa ɗum ɓe ngari ƴeewde gay ɗum ɗeɓata waade yiide goote ɗum ko way noon ko ɗoɗa ko yertere ñolde e ndeer gerte ni mbaɗa andu koma haa heewa geeƴi gerte ni yolde safiran haa yerte ñolde naata heen fof haa darok waaɓe noon ɓe noon mbayi e ndeer société e ndeer renndo Madina Gounass sabu neɗɗo naatɗo woni ko yiyata ijam Madina ne wayni ijam ɗum Madina ay on a yiiba on poɗɗe o goto men foti dogde wadde e ndeer jangde hee e naamdi heen pinal alay sago pinal naatata heen woni ɗum ko wiyetee needi ko eɗen nganndi nokku fof walla mbiyen renndo fof e pinal mum e neesuuji mum ko mantata pinal men ko mantata neesu men ko ne gasa taw jiɗa ko mantata pinal gonɗo nokku goɗɗo eko ñarsata neesu gonɗo nokku goɗɗo wadde an nokku ma o ko finiri ko yooɗiri ko mawniri ko ɗum yooɗata e ma ko ɗum mawnata e ma ko ɗum hollata a fini pinal nokku ma aduna hannde o noon wura ko gurdam liɗɗi ɓurngu sakkaño fof moɗo bandum goto fof ne eto heɓde goɗɗo watta e hoore mum kala ne heɓorto noon e mbaɗira noon adan tubakoɓe garanno e men ne mbiye Samba ne mbiye Kumba ne jette Diallo ne jette Sy ne jette kala ne jettete jette noon ala konno haajoɓe sona haa ɓe ngannda en ɓe ngannda holno ɓe keɓirta en ɓe nawa en to ɓe jiɗi njehen to hannde ɓe cohlani ɗum ɓe tampata arde ga téléphone maɓɓe jogiɗen réseau maɓɓe jogiɗen kala koɓe cohli ɗon ɓe dewnata yetto en an tan goto nder suudu ma eɓe kalda e ma to yumma tawaka bamma tawaka musidɗo ma tawaka goto tawaka kala koɓe jiɗi ɓe kalanma wonno mbayata kawja gabbaɗaɓe jiya neɗɗo ne wonɗo e wuuro he kono o wuranɗo ko ɗo o woni kono o wuranɗo firti ko gurdam ɗo ɗam o wuran ɗam yoɗanimo ɗam waɗanima ko fayida ɓontere ɗo ndi wona ndi yooɗimo won ɓontere gondi yooɗimo pembol ɗo ngol wona ngol yooɗimo pembol gongol yooɗimo jaɓɓal ɗo ngal wona ngal yooɗimo won jaɓɓal gongal yooɗimo omo wuurɗo kono o alaɗo miyandam omon ɗo kono o wuranɗo eyyi ɗen caɗele noon pinal men e neɗɗagal men foti safrande en ɗum ganden wonko joguiɗen ko yebni aduna he foof ne yeeɓa hannde aduna fof ne yeeɓa en alhamdulillah rabbil alamin wadde to goppen ko yeeɓi en ko miyeɗen jahano goɗɗum jolfo goto ne yima linga ɗon soko bañe dego fekke gaggen ko ñawmen mi waji ko mi testigol ko ngol o yi gonɗa ko sa salima ɗum matawa ɓuuri ɗum sofde o haali gonga ko gonɗa ko tinno won ɗum mbaɗa fayida e hoore ma sa woppi ɗum tan gonɗa jogoɗa kon laaca ay simin jaaha heɗɓe yeeso ɓe ne keedi yeeso ɓe ne keedi caggal en ndewdiri en jaaha so yama duttoɗe wonnoɓe caggal ɓe gontata yeeso mawna noon so eɗen jaaha yaade men fo ciiru eɗen jeeɓe eko jeheten ko eɗen mbiya eɗen mbaɗi fayida eko ene jarten ni so won emin ruttiɓe caggal en mbiye dutto caggal han kadi ay wonnoɓe yeeso ɓe gontata caggal ɗum firti an gonnoɗo yeeso
e neɗɗagal e fayidagal e jondam e sunniyankagal e jondam Madina Gounass sa wahliti an ɓurta loode ɓurta yaade caggal e goɗɗo mo ganduɗa jeehɗo e Madina Gounass an ɓuuri on jaas an ɓuuri on huywude an ɓuuri on famdude alhaaji saabu to gonɗa to on potani haydara ko ɗum saabi noon pinal meɗen jooɗe neɗɗagal meɗen gueɗe kewɗe hande naati e men wona goɗɗo addide ko enen gaddi e nder men nanɗe e nder meɗen te tawɗen ceerno hen cefrino ha celli ɗe galano ɗo haydara kono hande en gaddiɗo ha wi dud ɗen ɗo e nder meɗen hande dewgal sene waɗe e dow sen dokki yeeru ma wiye kaari okkama suudu kaari okkama suudu aye okkama suudu ko firti okkama suudu a woni nene a woni goggo a woni ɗin ɗon musibbaji hande en gaddiɗo haade mbi dud ƴeew so tawi jomaɗen yaaha sukaɓe men kolla pamaragal haaju e pamaragal hakkilantagal hokko ɗum firti ƴitti jomaade galle mum faare galle joom galle mum hokko waɗen dillere kono joomum wonno wi ala haaju ala ko waɗi ala ko sohli ala ko yiɗi hay hunde ƴettata mum fof bonne ɗon yaha hiira fadde e galle jobajo ne foti haade debbo yalta so yalti hoko waɗata wona nawa yimɓe na haadara ƴeew pipa beddaji fof kewo luukari e dow hay fayde goto ala hen holko ɓe dañata hen bonne essence bonna temps bon neɗɗagal yimɓe fof kutoɓe jawoɓe e dow hokko ɗum firti ɗum waɗi no moƴƴi miccoɗen no feewi ganden no jarten enen sukaɓeɓe ko enen kaldeten fayidagal meɗen gal ko enen ndenata koye meɗen enen mbatta koye men fayida jooɗen fayida so mbiɗa koye men fayida galta fayida ɗum waɗi no moƴƴi bakkilɗen no feewi ganden moɓɓe tinninta hen ko hen nafoore nde fof woni ko hen jaam o fof woni ko hen ɓuural ngal fof woni ɓe mbeɗa wona wonde ɓe jawaki en mawɓe ɓe jawaki en mawɓe ɓe kutaki en mawɓe pamnanne ha ɓe kollen ko nafata en ala ɓe gondi ko yidde en e yiɗande en e jingande en e hirande en ɗum saboto ɓe kolla en nden noon tinde jaɓe yiiɗi ko kollata en ko gonen ɗum mbayen noon beele jo Allah e moƴƴere mum ɓurɓe sen kaalen jeeɗen e ɓurɓe he ya lotta en e ɓurɓe he noon saabu kandiɗa sallah sallam jafo ɗon wona mbawɗo haalde no feewi e joɗɗo ha sagoɗo sallaji tinɗen de koye men tan jangde nde wonan en pinal e noon Allah wi beele gandu emo anda ene poti sikkala jabol mum ko ɓe potani gande mo anda potani wadde an aɗa janggui aɗa andi ko foti wonde woto nande emo janggani anda ko foti wonde so damburduma yonti waɗa koɗe fayida hokkirde ga suudu en wiide ga kaari ko yumma en ɗen kecce ɗum ɗo fof jaltenen wona ko men walla wadde ga menda robbe mariage ɗen kecce ɗum tuba koye jeeyno mbiye mbaɗa robbe mariage walla hôtesse ɗen kecce ɗum ɗo fof tinde enen jaltini haalaɓe ceerno lebo jaltete condi jaltini hen wona ko men sona ko aybine en eko usti en nafata e hunde hande hulannoɓe arɗo adduɗo gueɗe batti arde gadden gueɗe te ko enen gaddiniɓe jowde arde addani saabu nandiga ɗum ala ga kono sa ari enen mbiyata ɗum ene addu hamma waddini cuusini ɗum ha adda hol bonnuɗo won hen mbiya galle ceerno naɓe ne mbaɗa galle ceerno mbaɗa mbaɗa ko ceerno waɗi sa so ɓi ceerno waɗi ɓawna ceerno waɗi ceerno waɗani an kay ceerno poɗɗa wadde jiruma wona goɗɗo so ɓi ceerno bonni tan hayso ko ɓi ceerno o bonni o moƴƴinani o bonni ɗum fof bonni tan an kay moƴƴin tan so pour wonde goɗɗo bonni galle ceerno an ya bonno ma gaji ɗo bonni tan maro aya woto ñamtin bonnowo ñamtin moƴƴinowo ɗum wona hujja galle ceerno ne mbaɗa wona hujja beele on ɓamde ceerno mbaɗɗo galle ceerno o ɓamde ceerno aɗa enna ɓamdani ceerno aɗa andi ɓamdani ceerno wota bon on abbinani woto naten e ɗum ɗo tinde baldiren laɓɓinen koye men laɓɓinen diine men ko enten nafata hay goto naftata kala men laaɓɗo
kañum naftorto kala men baɗɗo gateleje kañum lororto yo Allah wallu en noon e labde laɓɓinde on jarlo on jaafo Allah jarama on jarama onon fof noon on jettama kaadi jettoɗo saabu ni ene yooɗi ne holli yimɓe jogui haaju e jangde he jogui haaju e ko wona e muɗum ko ɗum noon ko ɗum nafata neɗɗo nela salah sallam wi neɗɗo yo won gando so ronki ɗum yo won dartowo gandal so ronki ɗum yo won jiɗɗo anduɓe yo rento won neeɓo saka o halko holko won neeɓo o anda o yiɗa gandal o yiɗa anduɓe on kalkiɗo woto yo rento wonde on nden noon ni en yooɗi no fewi so tawi jangde noddi enen fof notoɗen ne yooɗi no fewi Allah jarama on jarama yalla waɗe moƴƴere keeriɗi alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi wa sahbihi wa sallam e tigi ko tigi no mbiɗa ni fedde goomu jangde darniɓe jangde pinal e ɓamtare gardugol Mor Amadou Tidiane Kassé eyyi no mbiɗa ni tan waɗino ɗaɓɓade ko fewti e dendagal ko ganduɗa janggoɓe ne pota hata jonde e muɗum ɗum noon waɗino ɗaɓɓade omo ganduɗa Kawlaji Abdoulaye Walla Ndiaye taw rewa koye Elhadji Abou Ndiaye e caggal nde ɗon ɗaɓɓade jaɓama ɗiɗon golleji dendagal ko ganduɗa janggo ene hatojina walla duɗal ngal ko ene hatojina guirata joɗete ha e alluwal ko jangguirte kono kadi e dendagal ko ganduɗa jangguinowo ene sohla ha e defte mum kono kadi janggowo guila ene sohla ha e defte ha e kayeji ha e bikkuji mum foof Allah newni ɗum ɗon waɗi taw koye dawal nder hitande hande o noon garɗen ɗo ngam hollude jencudi dañadi hen ndi kono kadi ruttude teddugal ono kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye e kanko Alaji Abou Ndiaye saabu weeɓani hande en jii affaire jangde nde wanno no teddi jiyata o hay laamuɗi ene cippira hen ƴeewa partenaire uji partout Allah walli en noon partenaire mo ganduɗa kadi koye men jeeya sone waɗan en tawa ne welti ene dahmiti nde wan noon ko hakkude ɓiɓɓe makko e baɗiraɓe makko e tadiraɓe makko woni janggude hen wadde ko enen ɗum waɗi oɗo ñalawma hande ko ɗum dawraɗo ko wiyete ko jangde nde wawa wonde nde tabita taw nde ala ɓetoji wadde dawal hitande ngal waɗi ɓetoji ɗiɗi e nder dawal ngal ɓeto ardanga ngo holli jencudi wandi fayida refti kadi ngoɗo ɓeto woni timminirgo hitande ngoɗon kadi Allah walli ɓeto ngo waɗama timmi hande o wonno tottirgol jeenaji ɗe ewa guila e seeɗan faguji dañnoɗi hen hani e jeenaji goɗɗe keɓaɗe e nder hen koytudal no fewi ɗum woni weltare mawde kono kadi woni dañal mawgal e wuuro ngo en jetti gardiɗo fondation o woni kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye fandare nde ko fandare nde ganduɗa omo jogui e fannuji ɗi foof eɗen gandi kaw Alaji Abdoulaye omo jogui pellital e himme wallude jangde nde tawno e ko Allah hokkimo ko omo faami neɗɗo gurdam muɗum nder e boowal wawa yaade so jangde ala hen kala ko leñol walla leydi walla rendo walla wawngo yingo ɓamtade foof alay saago so ene ɓamto ko ma yaara e jangde kadi ko yiɗi wadde e nder wuuro he ko wawi marde ɗum walla moftude ɗum ko jangde ko ɗum saabi ko felliti wallodirde e meɗen e jangde no walliri oto banggue e jangguinoɓe Qur'ana no walliri e fannuji keddiɗi ɗi eɗen gandi hayto banggue janggue école aji o walli ɗum e nder commune he ko nonne kadi o ittiri engagement wallude goomu jangde e dawal fodde hitande ko weltare mawde soko Allah timmi hitande kam hiɓɓude kayne fondation Ceerno Walla Ndiaye ko duusi duuɗe ɗe min jogui hen weltare mawde saabu addani duuɗe ɗe hebde gartam kewɗam tomin jangde nde yehino ha wayno ɗanoto ni kono e nder ko fondation ummine wallataɓe ko en jii hewɓe gummitima e nder majjum jaltim naate e duuɗe he gila waɗi kam fuɗɗinoɓe abo kono en jii hande wonti taroɓe e nder hitande wotere he ɗum ko yettere Allah heɓama e nder majjum eɗen gandi jangde kañum koko jokki tan ne yaaha kono ko eɓɓano e hitande fof Allah newni timmi saabu alhamdulillah rabbil alamin nde financement o heeɓi jaɓana ɗen Alaji Abou Ndiaye holliri wonde o jaɓani hen o adi fof joguiɗen goƴa taw ko holno mbatten ha fandare nde yetto nde joguiɗen on goƴa duttiɗen koto poɗɗe rutta to ceerno Djalaldine Ba mo ganduɗa gila puɗɗiɗen kañum waɗa hen tette e ɗo won programme mo yuɓɓini ko fati e jangde fodde duuɓi 6 woni ko toon nokkuɗen e nden fandare fodde ko nokka hen hitande he ko ene wayno yettima Allah waɗi en dañi duusowo e jangde nde eɗen jettamo waadi fof eɗen jettamo kono kadi en dañi weltare mawde saabu goto men foof ko jangguinowo nde ganduɗa ɗo wawi gonɗo jangguinowo kañum yirta ko ɓeydade ko yitta ustare ka an jangguino gonɗa ko yidde ɓeydade kono a yitta ustare an joni noon so ha dañi ballowo saabu wonno nde e jangde adande ko ala ko jangguinirɗa woni holɗum jagol ma ko caɗele goho
jangde duɗal ngal ko caɗele alluwal goo kaɗam ko caɗele jobdi ko caɗele heddi tan ko yidde ɓolle joni sa dañi ɗen fof baɗanoma firti kam alay saago darde nde wooda ɗum saabi ngol o lawol yimɓe fewi goto foof ene wiiya ɓuura yaltude hoore dande wona ɓuura yaltude no wadde jangguinoɓe ne mbadda concours ala ko goto foof yiiɗa banggue mo heedi o jaa sago yimɓe goni koye wallodirde ɓuura saɗa yiggane keesi yiggan hoorema reedu jomum anda aɗa yiiɗi labde ɗum saabi kala goto foof yiɗata so rokka ko moy tawe ne moƴƴini alhamdulillahi ko mawɗum kala duɗɗe fof ɗo jaltirni ara e fof duɗa jasgal kadi janggoɓe goo fof ɗi fodde mum kadi Allah walli kadi doganɗen haralleɓe ko ene ceerama Samba Ba e wallidima makko en Ablaye Diop en Ablaye Mako en ha e haralleɓe woɓɓe ballitorɗen ɗumen gam ɓeydande jangguinoɓeɓe wawde huurde e teddinde nanodiraɗe nder hitande ha mbawa yettinde fandare alhamdulillah fandare yettima caggal ɗum noon lebbi tati ɓenni wiya waɗi hen ko wiyete ko ɓeeto ngo noon waɗa ɓeeto ngo waɗi hen jencudi wonde fayida machallah won hen ɓe ganduɗa dañɓe ko sohla ko ha caggal ɗum jangga fodde dawal lebbi nayyi goɗɗi fawti hen woni noon timmode golle ɗe kam machallah alhamdulillah fodde ɓeeto ngo no yaari ni woni hen fodde almuɓe janggannoɓe yonɓe dañɓe ko ganduɗa ko ene sohla ko ma won fodde temedere eko fawi ɓen ɓe ganduɗa hoorema mbawi dañde ko wiyete ko seedan fakuji wonen kadi woɓɓe ɓe ganduɗa janggoɓe to banggue tolle less fodde temedere eko fawi ɓenne kadi mbawi dañde ko wiyete ko jeenaji woni ko wiyete ko kayeji kam e bikuji ɗum ɗon woni ko ganduɗa waɗama golle kam e fodde dawal hitande ngal e ndeɗo ɗaɓɓade fondation Ceerno Walla Ndiaye sa teskima nde ɓeeto ngo waɗano gadunol nde ɓen dañnoɓe on fartange wonde koye ha ni e ngol ɗo firti koye ɓe ɓeydi sobade e jangde nde no fewi ɗum wonaniɓe weltare mawde ha hande hayso tawi woni jomum wontani premiére kono o woɗɗani to wonno ɗo wadde firti ko machallah dawal ngal woni dawal badgal fayida kewgal nafoore e nder ɓesgu Madina Gounass min jii hen ɓeydare kay min jii hen ɓeydare no fewi soko Allah saabu ɗum ne softinaɓe ni ɓeeto ngo ne softina janggoɓeɓe aɗa andi saɗa jangga aɗa yiiɗi andude jangde ma nde holto tolni so woni a janggat tan aɗa refto hango naati andu diine ma kono a ɓertake a andata toɓɓe ɗe joguiɗa a andata ko gonɗa e dow so ɓooyi ne wawi addana joomum rossade hen kono ɓeeto jiiɗo en ɓeydi sembinde jangguinoɓe no fewi ɗum jiimi e nder mabɓe kam e nder duɗal amen e duɗal almuɓe ko ɗum kam jiimi e mabɓe ɓeetoji ɓeydi kam softindeɓe no fewi amin keddora ha heewi ko foti jangde gasata ɓe mbima ko guila e mbotu ha e kasanke neɗɗo koko foti janggude wadde en gandi jangde gasata kadi e ɓeeɗo seeran ɓeɗen jettaɓe no fewi saabu en jii ɓe mbaɗani en defte kewɗe nanɗo poɗɗe janggede ken fuɗɗiɓe tan ken fuɗɗiɓe kono kam ko heddi koni heewi e tigui o wayli jangde no fewi wona seeɗa saabu ene janguirteno ni eno yaranno ni taɓal ngal no wano ni e fodde ballal ngal ko ari ko e dawal ɓeydigal ngal ene fecco ɗum fodde laabi ɗiɗi saabu so en ƴeewi guila to banggue jangguinoɓe ɗo e jogorno ngakkede seeɗa kono kadi ɗum hay jangguinoɓeɓe dañi ɓeydare kadi hay janggoɓe duɗɗe fodde ko winditono duɗal foof a yiyat ha daña ko sohla ko kam ha ɗeɓa ɓurtude ni fodde ko ganduɗa ko yimɓe aroɓe taw ko yimɓe janggude ɗum noon waɗi ɓeydande tigui no fewi wona seeɗa kono kadi yettudemo kanko Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye saabu darde makko saabu yidde makko saabu neɗɗagal makko saabu timmal makko kono kadi ɗe jettoro hen Alhaji Abou Ndiaye ganduɗa kolaɗo makko en ngala junggo walla ngala koyngal gon sona junggo makko on ndeweten nde ndewɗen junggo makko mbawɗen haalde o waɗa en eɗa andi jangde sa fuɗɗima hankkadi ko aɗa yahatana aɗa ɓeydo dañde kaadi ni aɗa ɓeydo dañde kadi woɗede e yidde hebde gandal ngal sikki ala ko goomu jangde fuɗɗiɗo e nder ndeɗo hitande ko hitande nde wonaniɓe fayida mawɗo kono hay janggoɓe jiiya eɓe cooɓi e yidde ngal gandal yo jokku ɗum saabi hayso tawi woni ballal hitande nde timmi kamɓe ɓe mbi ɓe dartata ko kala peeje e peccorɗe ma mbaɗe ha beele jangde nde continue so Allah newnoyi ha hande goomu walla mbiyen fondation artoyi e dingiral he gam jokkandeɓe golle ɗe taw kamɓe kam eɓe e dingiral he ɓe continue golle ɗe ɓe mbasa dartade e wiide koma fondation aratande min continue golle amen ɗum eɓe jokka golle ɗe sogo Allah maɓe jokka ɗum noon ha so Allah jaaɓi so fondation tawtiɓe hen walla ni ko goɗɗo tawtiɓe hen kono kamɓe ɓe gandi jangde nde waɗi fayida no fewi eywa ɓe pellir jokku ɗum inchallahu taala so tawi ballal ngal continue e duuɓi garoji sikki ala ma waɗ ɓeydare hay e banggue jangguinoɓeɓe taw ɗum yaltata kadi koye rewɓe kamɓe janggoɓeɓe ma won ɓeydare taw rewɓe koye mumen kamɓe jaltata gonto e jangguinoɓe saabu en jiiɗo yoga e duuɗe ganduɗa hoorema taw ko rewɓe gonto ne jangguina kono machallah waɗi jencude mbaddi fayida wadde sikki ala so tawi ɗum ɗo jokki rewɓe kañum ma mbaw yaade ha joguito wona kañum tigui jangguinde tigui koye muɗumen e nder ndiɗo mbaadi amin jogui mabɓe jettor mawɗo mo ala to haaɗi kono kadi min jetta fondation Ceerno Walla Ndiaye kono min jetta Elage Abou Ndiaye saabu ɓe mbi so lingu yari karaw yo yettu Allah
yetta lawƴowo ala jaabu jayni min jettamo no feewi andi de goynande konngol pular no wiye yo duuso ɓooy haala mo ko woni ɗon saabu sa nani yo duuso ɓooy tan fiito ko yaadu no yaha dartaki wadde eɗen jiiɗi duuso ngo jokka to makko to en jiiɗi kadi woɓɓe gara jantodira e makko saabu mi haali ɗo joni mbimi eɓɓore nde ceerno Djalaldine Ba waldi mum eɓɓi ko duuɓi 6 joni noon dañƴen hen ko hitande firti ko eɗen keɓdora duuɓi 5 eɗen ñaaguimo kadi en kabrodiri ɗum e makko eɗen jogui kadi jorto e ballal Allah Diampo Ndiaye en kalde makko eɗen jogui jorto kadi ma o jokkan en hay so wona duuɓi 6 ɗi foof kam ma won ko jokkan en eɗen eeri woɓɓe kadi yo mbaɗ no waɗata ni saabu no waɗata ni saɗa waɗa ɗum e jawdi ma ɓeydoto jawdi ma kala nde aɗa itta aɗa waɗa e lahal Allah aɗa waɗa e gandal jawdi ma ɗi ɓeydoto aussi kadi ko ɗum woni daranade rendo mum ɗum woni daranade no wiyeteno leydi mum darnade leñol mum wadde ko puɗɗen yiide ɗo e ko puɗɗen famde ko eɗen jogui jorto so tawi yaari ni ene wawi hunde ɓeydo alhamdulillahi rabbil alamina ala fodde ko fuɗɗa waɗede ko e fodde ko jiiɗen ko ene susni e par rapport ko yawti ko e firti ko won taɓal ngal noon ko jangde nde alay saago nde huufe nde jogo ko joguiti ɗum jangguinowo o hakkille makko deeƴo jangguinteɗo hakkille mum deeƴo o jogo kaɓirɗe jangguirɗe e nokku ɗo ɓe janggi nde jangde wawoyade wadde eɗen tini e nder ngal ɗo dawal hitande fodde ballal ngal ko ari ko ene walliti jangde nde ha taaɓi taabal ngal ganduɗa ene wawi rokkudeɓe ha wawde yettade fandare mabɓe machallah caggal yettude Allah ko julde e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam goɗe guila hay hunde wodani kala ko woodi ko sababu muɗum en jetti bandiraɓe foof kadi en jarani men kadi no feewi e ngalɗo seeɗan fagal en jetti kadi seeranɓe kadi en jetti kadi jigna meɗen tedduɓe sababude kala ko mbawɗen dañde ko sababude Allah e jigna meɗen e seeran meɗen kadi en jetti kadi seeranɓe jangguinoɓe kadi no feewi en jetti kadi goomu jangde Madina Gounass e gardugol ceerno Ahmadou Tidiane Kass toon no jangde kimmum ha min keeɓi ɗum no feewi kay kadi woni kadi weltare kadi no feewi emin jarno foof en jarore nde ganduɗa en gooɗata en tampata nde jarore par ce que holko waɗi ɗum ɓe mbiyamo golligo moƴƴi yo jaare gam ɓeydira Allah lillahi wadde ñande foof en jarat jarode nde ganduɗa ko fodde kono kadi jarde gam ɓeydira Allah lillahi ɗum waɗi jettor tengtuɗo faade fondation Ceerno Walla kono kadi jettor tengtuɗo faade fondation Ceerno Walla ko gonga guila puɗɗiɗen 2004 gomu jan en daña wallidiɓe guila e Ceerno Djalaldine Ba miñum en e waɓe noon to banggue gandal to banggue lubde en galleji banggue walliɗen kono partenaire tan poɗɗo ni fodde hitande no worno en meeɗa ɗum taw dañde wadde ɗen jetta ɓe jettor tengti ɓe gudditani en damal jajgal manggal kono kadi kewgal fayida min mbiya yo Allah yoɓɓe moƴƴere eɗen jetta ɓe katudi jettoro no jogui ɗo fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi yo Allah sellin doole junno gurnam ɗam ɓeydanaɓe yaajede sembe kaade fo en jetti Allah no fewi no fewi no mbiɗen joni ni tan jettiɓe kadi kamɓe fondation Walla Ndiaye no fewi e jetti Hadji Abou Ndiaye no fewi saabu darde makko ne yooɗi hen no fewi e waɗi fayida no fewi ewa weltade nde mawni pour banggueji kewɗi banggue gadano ko wonde ko madinajo goto yeɓani jangde fodde hitande fodde sappo no gurno ko ɗum weltade mawni no fewi wonɗo kono banggue goɗɗo weltade nde mawni e wonde yimɓe janggude nan ɗo ha kewi garano jangguiɗi mbawa yobde te jangguinoɓeɓe ngala doole ha mbawa hokkude jangde nde tan jangguine taw haydara meɗe keɓani gomu jangde wadde hen ko wiide yimɓe gaddu seeɗa walla bukal seeɗa hemɓe seeɗa jangguinowo heeɓa seeɗa ha sinno seeɗa daña moñiri ha wawa jangguinde ko hay ɗum wona no weeɓiri wa jangguɓe nanɗo ha kewi yimɓe janggude ha kewi ɗeɓani wadde janggude nden ɗum ɗo de welta mawde won ɗon surtout ballal bangal ni ari saabu heeɓe ma janggu hen ganduɗa sinno ko kañum en joɓatno taw mbawata janggude welta mawde won on banggue banggue goɗɗo ko wonde ɗum fuɗɗima ne wawi Allah moƴƴere mum jangguina woɓɓe wadde ko way noon e ndewure ha caggal wuro ngo foof jangde ɓuuri wawde yaade yeeso sabune ko gonga laamu ngu ne walli seeɗa seeɗa jangde pulaar mato won projet ji PAPF en mbaɗno projet de microclasse kadi mbaɗno kono noon ne loyi no fewi no fewi ɗe wuuri kam sikki ko ar ɗo heewani donc rani ɗo kono heewani kono amma pelle meɗen ɗe mi meeɗa tinde ballalam e majje bonge nden mi meeɗa tinde heelago goto wona ɗo wona caggal wuuro ngo ɗiɗi fof ɗen cippira hen en jangguina mawɗum
komi tan ballal laamu ngu e pelɗe Allah andi noon kono e fof kam so tawi en dañiri dani yimɓemen dari yimɓemen tina ko wayni no foti wallede balla hen ko weltare mawɗo no fewi hen so tawi jangde nde yuɓɓitanama kala jangete français kala jangete anglais no wawi jangguede pulaar kala jangete français anglais sabu fof ganɗe ganduɗa ko kalteɗe ɗemɗe jiiɗa ko jangguete e Qur'an kañum ko hunde ganduɗa ko ni yimɓe iwrata Allah ari jippi ɗum wawa changé wawa waylede hay pirowo o firata ko fodde famum tan a wawi firde Qur'an hawna a firi Qur'an jeeya ɗum waɗi Qur'an en mbawi yennade gaga muɗum ale sabu kene jangguete amma ko heddi ko foof ne wawi firede janggue e namde tan noon haralleɓe keeɓo ko jangguete ko fayidini ko foof watte e pulaar haalaɓe ceer kadi yimɓe jangguinoɓe keble hen keɓugal moƴƴal so tawi ɗum waɗama kala ko janggueteno e ɗeɗo keddini wawi jangguede e pulaar te rokka ɓuuri résultat ɓurɗo résultat e keɓotoɗe so janggama français anglais ande ko waɗi noon waɗi noon ko oɗo jangguinowo mo ganduɗa ko daɗɗo ko janggui ha o heeɓi woni gandal woni gantoɗo e fannu he o windi e fannu he o watti e pulaar ha gasi watta ɗum ko gonga ko janggen ko kono gandal makko humpito makko ne hen mo ganduɗa humpito makko e ɗemgal ngal humpito makko e fannu he ma rokkumo waade wadde tan gueɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe towɗe taw nan tan yitoto min keeɓi hen yeeruji e to banggue jangde diine o jomum jangga seeɗa faama ha heewa won jangguenkoɓe e dudde men ganteje ɗe ne ñane amen mbiya min onon yimɓe jangganno duuɓi garan tan ƴetton bemnu ha weeɓa dokku yimɓe sirani wotere mbawa ɗum on bonni oɗo bonna golle amen ko gonga jomum yaade ko gajate ne jalla ne haala jalla kono haala ka wonko yahata wonko firti sabu won firti hunde ne weeɓani hankkadi janggoɓe waɗi weeɓande ɓe noon ko wonde haala koye pulaar kono jangde ko ganangal gotal mata ferla selligue tan so kalama arabi so kalama français kala pulaar fof ferla selligue tan eyyi joni so kala pulaar ha pulaar ma nan ma fam ɓuuri rewde ko hon noon mathématique ko hon noon géographie ko hon noon kala ko fannu jiiɗa sa pulaar ma joomum nan ma joomum yiya famde ñanden so teski yeytata hammeli to eyyi o wi ɓe janggui wonko jangguno e hisso ɗengo pulaar nde pe jangguɗo français nde o wi ɗum ko fijirde ni sabu o faami ɗum pamgol moƴƴol e nder ko jangguno e pulaar ko hon noon kala ko janggueɗa ɗengal ɓurta yawde awde ɗum waɗi noon so tawi dañama haralleɓe battini en gande ɗemgal he ɓen haralleɓe gari jangguini en jangguinoɓe men ɓe mbaɗi formation moƴƴo kala ko jangguete toon ma heeɓe nder ɗemgal inchallahu taala en jetti noon Allah moƴƴere balle mum woni koye lawol inchallahu taala ne ñamta tan kono maɗa inchallah